ɓe ngara ɓe naata e armée leydi a wawata heɓde sembe le leydi maɗa sa wana armée so ɓe ngari ɓe naati armée ɗe kamɓe nelete kasi so jaha ndeyana e guure muɗum en mi hokkete exemple gotel 91 en burdaɓe ɓe mbaranoma ɓe egginama fe guure maɓɓe ngalano koɓe naati e armée ɗe ko ɓe garti kasi guure maɓɓe hande mobilaji andiri le guure maɓɓe gueloɗi maɓɓe e nayyi maɓɓe ɓe gartino ɓe gorno kamaro ɗum par ce que armée immotoɗo yaha toon ɗe kamɓe ɗum e armée mais si en naata e armée en keɓata sembe so ɗum wiyama posé en min vraiment wakkati ɗum yurminto kan jaati par ce que mi ronki ɓe paama min miɗa haɓa e laamu jamma ñalon sona laamu walla kan sakiɗaɓe an iway ko boni yalna naata e laamu aɗan change ko fulɓe keeɓi ko du a jangi a janggay fou ngare on naatan on darta kasi a jangi a janggay fou a gaɗɗo ko boni a barnoɗo yimɓe a tornoɗo yimɓe mais ɗum fou sa waɗi a yaafama gara naata armée ɗum fou min kaɓi ke famille keeɓi so wiyama ɗum du woy yimɓe ana jooɗi ɗo Bamako ɗo ɓe ka kammari gaɗa ka associé hen na noddaka hen so muuyi pulako o halko tanke kamɓe wona kamɓe mbitanta hunde na kamɓe goni hen foof so muuyi pulako o futtima kamɓe kaɓe killaka ɗum fo ɓuuri tampidaka hamɓe walde kam wonɓe ɗo kadiri gonɓe o hamɓe walde kam ɓe cali wallude kamɓe cikku so ɓe balli fo mi ɓe ballata wona mi ɓe balta de pulako ɓe balta mi horanka torra majjum fo yettako mais ko laaɗɗa fo a julɗo a kefere yo alsalami fo sa yi leñol ma waɗe ka fo nawete ɗum nawi